Aljanna, ya Allah, jooma yurmeende. En ñaagimaama aljanna. Ya Allah, jooma yurmeende. En ñaagimaama aljanna. Men pelliti a jaabiima, sabu jikku maaɗa worɗaani. Eyi, assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe SGTV, on calminaama no feewi, on njettaama. Hannde kadi en ngartii ɗo e duwanaade on mo ngannduɗaa ko musidɗo men, enen nguurduno e muɗum ɗo, hannde o yehi woppi en. Sikke alaa, en ndooniima mo, mo ngannduɗaa kañum woni Tijjaani Ba. En ndooniima mo no feewi, yo Allah yurmo, yaafo ɗum ɗo mo ngannduɗaa ko neɗɗo deeƴɗo, baɗɗo fayida. Banndiraaɓe heewɓe ceettiima heen. Kadi en nduwno denndaangal ɓe ngannduɗaa ɓe kañum woni fedde maɓɓe, fedde daraniinde fodde. En njettii ɓe no feewi, en nduwaniima ɓe kamɓe ne kadi vraiment, en njaaraama moƴƴo. Si Tijjaani noon ko enen muɗum nguurnoo ɗo, en njahat ƴeewoyen élément mo banndiraaɓe ceetotoo e makko ina nduwonoo mo ɗo e nder leydi Mauritanie e laamorgo he Nouakchott. Jaaro ko enen fof njaaraama. Ko gorko moƴƴo, ko juulɗo, ko neɗɗo moƴƴo. So tawii min mbiyaa min kaala e makko huunde tan, min mbaawaa gaynude, sabu min nganndi ko faati jooni ko, wadde duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati min ngonda ɗon. Jikku ngo joginoo ko on tan o hoɗɗaani. O meeɗaa changeande amen, Tijjaani meeɗaa tikkude. Tijjaani meeɗaa wiyde ngaree kaɓee, Tijjaani nan ɗo haɓee, machallah. Ko min mbattata heen goɗɗum ko gondigal amen no feewi. Ko neɗɗo keewɗo jaleeɗe, neɗɗo tino, jagguɗo ɗemngal muɗum, anndi fodde, anndi koddigal. Ɗum noon min nduwiima, min nduwniima galle o fof, yo Allah yurmo mo, yaafo. Min nduwniima Madina fof, kuuɓal, min nduwniima neene. Vraiment. Kadi gondigal amen kadi e Madinanaaɓe no feewi. So a nanii ene wiyee yo en mbattu nii mo wuuri, yo Allah hokku en tawde sahaa mbuuɗi, ɗum ko maata ko siftinde tan. Kono hakkunde amen, machallah, ɗum meeɗaa wonde hakkunde amen. Min meeɗaa haɓde, min meeɗaa dogdude. Kadi o meeɗaa changeande amen. Ko neɗɗo moƴƴo, jiyaaɗo Allah. Ko juulɗo kadi, toppitiiɗo diine makko, toppitiiɗo liggey makko. Min njiiraani mbo saay saaygal, min njiiraani mbo ko wonaa diine makko e liggey makko. Tijjaani ɗum tan anndi. Kadi no waajoo, ko baajotooɗo. Min mbatta heen tan, yo Allah yurmo mo, yaafo mo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Gonɗo ɗon, nam siko jam taw woni toon. Ibrahima Balde. Yo Allah haarnu mo aljanna. Yo sakkanaade mo, duwanaade mo. Yo barke mo fedde ko acci ko. Min nduwaniima jinnaaɗo no feewi kadi. Min nduwaniima kadi sohnaaɓe ɓe. Min nduwaniima Madina fof. Tuggude ceerno men, Ceerno Amadou Tidiane, haa yettii to yettii ɗo. Hay gooto min ngoppaani. Min calminii noon kadi Amadou Ousmane Touré. Min mbeltaniima kadi ko mbaɗɗaa ko ene moƴƴi. Ene moƴƴi, ndee ɗoo darnde kadi waɗi faayiida. Alhamdulillahi rabbil alamin. Min calminii kamɓe fof. Minen e Tijjaan wondunoo ɗo, ɗo suudu ɗo, minen bokkunoo suudu wooturu. Machallah, ko neɗɗo moƴƴo. Ko neɗɗo. Banndiraaɓe, feccude ko sunaare, e ruttugol garan meɗen Amadou Tidiane Ba. Allah yurmo mo, yaafo, yo Allah haarnu mo aljanna, juuri mo, jaɓo mo. Vraiment ko garan moƴƴo, ko garan baɗɗo fayida, parce que minen koddiɗo e suudu, minen wondunoo e suudu wooturu, sabu Allah. Min alaa, min njiiraani mo kam geɗe ɗe nganndanɗaa hoore ma saɗteende, vraiment ko neɗɗo moƴƴo. Hikka e ndunngu ɓennuɗo o ko Madina woni, mi yehi haa galle. Eyi, kono noon mi duwiima kamɓe fof tan. Mi juuriima, mi ñaagiima duwaaw. Ousmane Touré, amin kadi a duwanaama. Allah senndu, Allah ɓeydu kattan e baawal. Jaaraama Touré. Eeyi, ko enen njiidi ayaawo ngo, ko noon, ko enen makko nguurnoo ɗo, nguurndam moƴƴam, jokkondiral moƴƴal, ko teska e makko ko fof, ko noon yiira. Nde wonnoo ko ɗum neɗɗo o kam ñaawretee, ko ɗum kadi neɗɗo o waawana. En nduwaniima galle o fof e jinnaaɓe ɓe. Noon ko enen makko ngonɗo ɗo, kanko Tijjaani o suddiima leppi ɗi cuɗi teddungal. En nduwaniima mo, yo Allah haarnu mo aljanna, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe kala. Banndiraaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Aljanna, ya Allah, jooma yurmeende. Min ñaagimaama aljanna. Ya Allah, jooma yurmeende. Min ñaagimaama aljanna. Min pelliti a jaabiima, sabu jikku maaɗa worɗaani.